Sarselli. Ça va Selli? Mawɗum ni? Mbaɗatam tan. Alhamdulillah. Ça va? Sarselli. Jam tan. Kangaɗo Njolo. Yero tom galle ma. Galle ro o ari. Mon mari. Voilà mom. Yero nan galle mum? Omon gallamen. C'est ça. Omon gallamen. Mbeɗa nara joni. Omon Nawa nanata? Omon tun. Omon toon? Hande ko babma ko nawanmi ha yetto ha yira guite. Omon tun leli. Eyyi. Omon leli. Eyyi mbeɗa nara wallahi mbeɗa. Heñono gelo yahay. Joni mi yahata. Heño ni. Joni. Heño ngara ni. Joni. Heño ngara. Yattu ka mbeɗa sohluma. Anyanga jam. Baba ko jam wona jam. Hande kam kala ko wawi wonde hande ko yero woni sababu. O mona galle baba Geyla e jodi nyande mi habe makko mbiɗa yo ko oppum. Hande non mi oppatamo o warat kam tan walla min mi waram. Galle Gellay holon Gellay go. Gellay to debbo woni to ko to. O jamaro. O mon ton. Foftilori O mon ton te min hande ko mbima ko baba wulla tan jaw wuro ngo mi wawa hankadi yaltude e nokku to jafo mi mbi akam gorko ma o rewido hande ko mi jawo ton. Wopporo ede haala yimɓe ɓe ayi yitere ma hande kadi Baba o mon ton mbimami. omon Galle Gellay Tika o mayan ton o artira kono o mon ton. Min no ko mbimami ko min mi waɗa ɗum mi tawoyanmo toon hande ko yiɗi fof mi yiɗi ko e joni hande mi haalama hene werses wona ko Galle Gellay Gellay wawa kam mi hulani nadde galle mum mi waɗa yero capet mi yaltin ɗo werses sa waɗi ni no jiruma mum mi famanima mbaɗa hankkadi kono gasɗo ni ɗum noon sesto Baba indi minute woni komi wawa fadde ga omo ummo taw mi tawanimo toon il faut mi tawamo toon nde ɓuuro welde mi tawanmo e nder galle o mi waɗa ko jinmi wadde ala nder galle jananɗo hay goto haɓata e neɗɗo e nder galle jananɗo ɗum ko toñangue ɗo minon min jaɓata non ko toñangue Baba s'il te plaît ɗaccam mi waɗa ko jinmi wadde ko ala ɗum moƴƴani sa waɗi ɗum moƴƴande non moƴƴande andu ko mbaɗɗa koy andu ko mbaɗɗa min de yero anni kam andu ko mbaɗɗa koy Papa je vais le faire je vais terminer ce que j'avais à commencer parce que l'autre jour là mbiɗa kam min oppu yero mi oppi mi haɓani makko mi wiyani haydara ɗaccimo e jaam mais on recommence ɗum ɗo c'est trop war ses non joni war ses to jehen ha toon min mami yaltimo taw duko ala ayiba ala guel wurno hade arde hen suudi jeeyi ar suudte arde hen
dum ko sukuduma ay la debbo ma ala sugul wandu Tiafi ko nyawara Tiafi qu'est-ce que si la vie après tu es là tous les jours après la vie tous les jours tu es là je suis là tous les jours qui est soudade tous les ñalawma tous les jamma tous les ñalawma et tous les jamma après wana yoro ko wona yero kay ko puccu wallahi yero ande an yero ka dakkiri wal yon ko gellay non woni mo wona kellifa yero an woppi debbo ma a resani bi jarame kebaɗo rene mi woppi debam garmi koye debam o ko debbo ma ko debam nenam resanim so babam jabani resandemi nenam depuis quand wol va faire depuis sa naissance depuis wo mu jibina on te voit comme ça tu n'es même pas mu jibina yero yoro hol dum yero woppi ko mbatta ko yero dum ɓurtide an baba on ko mbatta do ano yaharo mo nodduma ala woni mo wona kilifa ano yaharo mo nodduma ono dram anena wara kilifa awara ko jettunoɗo bagage mum jogorno ko ya yoya o yarano ɗum jiɗɗa jettu kamyo ko wondi kam ɗum jiɗɗa o yara yo haalama o yara yo rentre vas-y tu voulais rentrer toi regarde avec tes histoires tu vas faire que ton père va retomber malade encore je me le fous c'est que soit les morts tu t'en fous yero je me le fous yero ummo saɗa ko ça se voit que tu n'es pas ummo normal rewe makko hol yon joom suudma wonɗo rewe mum koye joom suuram gondum papa manil ngal dewgal huma attends je vais wadde gellaj kumɗo dewgal ngal taw tu me tina touches je te casse la gueule on va partir à la maison so tu me touches tu me casses la gueule ses yero ummo aɗa andi mboɗa andi mi yahani a ummor so nayi mo art yero ferme ta bouche ko arta gellay wonno wona kilifa hay ɓi fonne hay on jogorɗa dande galla ɗo fus galla ummo min de mo neheyam celle qui n'aime ma nehema min o mo neheyam nehema kaɗɗa yiɗo anda jara neheyam yero ummo saɗa Levan. Lève-toi, va partir. Levan. Lève-toi, va partir. Levan. Même maintenant, même si ton père parle, tu ne vas pas partir. Pourquoi tu appelles mon père? Je l'appelle tous les jours. Pourquoi tu appelles mon père? Je l'appelle parce que tu es têtu. Je m'en fous. Baba. mi pari pour Baba holko nannu ma dum warede do e nder galle janando holko nannu ma e dum do mi nara hen holko nannu ma pourta debbo ma do a debbo sukaɓe holko mawɓe mbaɗata hen debbo sukaɓe holko mawɓe mbaɗata an holko goppata debbo ma goppata debbo ma do yahay galleji janando wona debbam gallayno ɗaynuma wona debbo ma yerande hangam wona debbam yerana hangam hankadi an noon hankadi gasi yer ɗum no moƴƴi so moƴƴi on va rentrer. Qui va rentrer? Toi-même, tu vas rentrer à la maison. Bien on jidda jawo fobo nan fobo bien on jidda bamane halde man fobo o so ari ma joodo galle ma yaro mo won ko funtu dem ummo hay gellay won ko funtu dem ko dilbe gone wadde mo taw suude premier wa yiro da wat yamen hande ka yahat tan yahat min ngori ko yerde ata yo mon fa warda arayo tello hande o tello wallo herja way papa an ko ñidda ko no webi an wawa jewde ren wawa resoyde an ya resoy dum burtirima casse le gueule Il faut ya laisse-lui pas partir. baba ira fide mo galla yo morsadi ira fide mo mo sadi Il faut venir. Il faut venir. yaro mo sadi nanga nam téléphone mo sa do ye kikidi mborom ar wallahi njehen fine koye mon tan do ye kikidi mborom ar oron nawon mboro art njehen wala njido ko min ja njehen ngarta dele arrive joni la ilaha yerde hangam wallahi hangam wallahi yerde hangam ande hangade hangam tampin koye mon tan yo dañji